Nyalde alarba 11 lewru jowenayiru Septemba, girgiyal hippi goɓɓe hulɓe to wartoyki maɓɓe humto goyngol inde to wongol shangol ribisa galma hukuma pamara iga bidiwal Kaduna. Gaskiya ɗum shafake ɓe andumi da dama bigere nden ɓe dulli jama'aje da dama. Tinde no min doktibiri habaru min dai gara jika ɓe bi adina no garoni nder galɗon jirgiyal. Na'am. To Allah hitake dai ɓe wurtini sappo. Cappande goo bo kayre Allah jaɓi yonki mayre waɗa du'a Allah hinnaɓe Allah yafano. To ɓe dulluɓe yonki maɓɓe ɓe punnam ɓe hulɓe. Hulɓe zalla maɓɓe. Hinde ɓe jahi hongol goyngol ɗo hongo shangol ngol ɓe gari to ɓe kota kan istilaɗi yanani ɓe. To ɓe jehi inde goyngol. Goyngol ɗo wuro Alhaji Arɗo Kanki. To warto to hotuki ɗum itila'i ɗum wangidi maɓɓe. Ɓe kotai amman kamma dai no huturo ɗum wangani maɓɓe. To huturoyel arandel ni hinnan ɓe gari ɓe kotai ɓe jawɗo kañum gadi no overload ɗum kañum de goɓɓe hude mo ƴamata kañum hoɗi ɗum wangiri maɓɓe ma. Hinde ɓe kocci ma rewɓe hamɓe kusan ɗiɗo hamɓe maayi. Sai kayejo goto sai bambaɓe ɗiɗo. Hay bambaɓe. Bambaɓe. Yadi kama Kenya ma ɗum henyama heftoyki woɓɓe. Mi hefti rewɓeji ɗin amma hoyri ɗin non bacci ɗin on ɗon kayejo. To Kabiru min godake. To nder girgiyal ngal hocci adune 11 e mashinji 9 nder girgiyal ngal dei e wodi worɓe e rewɓe. Saini nder girgiyal ngal en dulli rewɓe 9 e gorko go'oto. Nder rewɓe ɓen en dulli e wodi mo redu sannan e bambuɓe ɓikkoy bambakoy ɗiɗoy. Yusuf Abdurrahman daga hukuma pamara Igabi Kaduna, Kode TV Abuja.